assalamu alaikum modon musidbe teddubi hitiyan ko be mujjube jafodon min lebiri fuddade jaynde el wayno to bangi gardidi jaynde be kolli odo saadi lamdo lindi wi el wayno odo sa ngabugol kadi rafi coronavirus dum don deni wadi kulhuli sabu odo sa leedi senegal el wayno ganda eden jogi cadel to bangi gartam ngalu dum non mojjani odo sa kadi rafi o ummiro tay ganda dum do ma wonan leedi ndilor yimbe yewbe tay ganda odo sa ko sardiyan ko be kam ndebe kali wiyanoma men keb ganda oro saha kebe men kuptudinde bangge maro jagorgal kalfinangal ndema e kabirde dowri holli lir senegal kay yettima den don fandare hayse ko wule fandare kuptudinde potital wadi a cette nogas jere lewndu dum ko hakkunde jogibe ganda to bangge kisal lir senegal e benbe nandidi makko dolli lewdi guinea bissau tiagalel men kal murtani be kolli ganda duubi limti limtinde leni murtani woni ganda to bangi woni duul hakkunde leede le maghreb e leede le sub sahara cote d'ivoire disral to bangi jinnabe sukabe te ko jangde herinde to cote d'ivoire be bi non kambe en wano nyada sene be kali wonde odo sa darnde e fonde dare ta ganda ko dille podde dille hirani ko fewi hirani fane te ko yirido bangi pammen golle jellide kalfa to bangi jangde e den don duri tontu leedi cote d'ivoire choftal ma jeye facciru jayende udir fenn ko rubindu jayende kabirde mi kasal facciru umarge kabru yino kidi pudorto den jeren ko tonto commune mo walalde kambe ne aljuma hanki no gas yedi lewndu be mbadi e bor mabbe to bangi bamtare commune mabbe taw tram dum ciuko sous préfet mo kasga e yonabe to bangi diwan odo bangi bamtare en wayno be ko fow taw tram en wayno mbatenket den ko maire mabbe woni Moussa Sow ta jittino hal makko musido men demba je ngandi walalde ko collectivité territoriale tel so tawi ko gila e loi o ha e kodde collectivité territoriale o wonko haali to bangal njubudi commune no leydi ni jogori plan de développement ni ko non commune aji kanyume ne jogori plan de développement commune fof duubi joyi fof ene fori hesirinde plan mum so tawi o fuddinoma kam gila do fudda do walalde commune la wada communalisé ko 2009 2011 tawmin dañi premier amen plan donc développement communal o ligama non o gasi gilaade 2017 kono non min dañano wat d'abord un deuxième plan parce que ko financement ma yileno dañira assistance surtout de l'ARD donc ko projet hande papik wadi financé pour communage kewdi d'ailleurs ner département Podor walalde nan hen pour min batta wala reprendre en tout cas le plan de développement communal badanodo kono han min ngumano puisque plan de wala communal gardano ko heewi ko wonno e makko e golle de ne wayno ha do hechanki do e min baddum exécuter koy odon plan tira parce que hechanki ran mur stade communal wala de fuddama te dum koy plan de développement gardano dum jeyano wadde mur wada tribunal wada vraiment créer un stade démarrage gede mudum non hande o kam to bangal muro e accessoire poddo yaade en to financement mu dañama no wayno golle puddima hande non mi ngari e nouveau plan yewde hol ko wadaka e njubudi do e duubi garoji holno walalde forra darraaj hol kadi gede kesse podde dabbede walla e der ko ngonka ka hol ko ngandar man fori changer walla beedede ha yimbe mbawa yarude yes dum jaya koy kabirde de kala commune fori jogade sabu dum sa relève de la loi kadi hangari ko lambu ngue horum wadi encadrer puisque on dit le sous préfet était là l'ARD ko kanyum ari wadi représenter ministère de développement collectif territorial sabu dum ko kanyum projet kebaado ne wada financer ko koy mum wadi be ngarti kammen hande ko kamme wadata assister walal nawi ha e der lebitari wala nayi der garoji di deftere hesere mule hokkore hangadi lamp domin porar rewde e der duubi joy garoji di mete walalde ina jetta kadi un autre bon dum non quatre donc maire mo walalde Moussa Oumar Sow ituno hal makko dembaje
e odo saade kulhuri den godi gartugol tay koy dole odo rafi ko 19 dum don haldum ko labdo leedi ndi e o wi non kulhuri den godi nganda o sanos dum latima de ko cadele wonande to bangen gartam ngalu tay nganda odo sa kanko labdo leedi o haldum o wi e nganda e odo jigido kongol nganda fatu bangi jawrgal kalfinangal cielal o wi ene hulbi ni nganda to bangi horo kadi odo rafi de jettide nganda ko fatu bangi e dole mum e gartugol der leedi ndi hanki o wi e ben don yernobe on do rafi beedima beedima e der ujunere chapande joy loskonobe chapande jeegoma ngarti en gondi en chontare go ben ndaba ko rendongo be woni jonti didi be kolli o sa yihino ni ha heddi nogas itone to bange safar ha ni yimbe damini mojere Allah wonde o do rafi kam o do sa woni ko gasde e jonti chakri den no be kolli dum do fo yenen der ndiyam sapu chapande jeede jeenay dafado dum ko der waktu chapande jeerari en wono non be kolli non kentollo e nogas en wono dum don ko kawuji te ganda ko rendo he joomen jettu be kolli non dum don kadi fecci ko leede Dakar e ko non fati mur podor ben fo en wono odo sa teskama e di hebde rafio e o sa mo gonden jeegomo e Musa so jeewama hanki ganda e soyima labiteri be kolli non kam won do sa to bange ben don sellube en wono ganda soaro to bange ben don en beedi dum kanko mawdum en beedi hanki be gonno ko sappo e tato hecci hanki en wono be kolli non sappo en yer do hanki ganda en wono on sa kadi cilli be kolli non won do sa non kay en wono sappo e taro ben kadi ko hande e odo nyalawma hanko sappo yer hecci hanko sappo e taro hande ko sappo e taro be kolli dum kam ne heddi e odo sa e ko mawdum ha jontu bangi didi lewru mars tiagal ne kebne nodo rafi lidi senegal tongol mu odo sa do jaareten ko sappo e jeegom bujnere nogas jeedir kebi rafi o sellu be ko sappo jo unere temede joy chapan jeto dido rutti be ko temetere chawantere dido be kolli non o sa ko temedere sappo dido ben keddi e chafride den be kolli non ko o sa yimbe be yobe tin be keddo kade rentade e kala peje de jettunde adan ngam rentade yimbe kade yo keddo den don peje rewbe tiago ko wuro wiyede non wuro ngo jiya koy falnde dagana be aljuma be gaddi ballal mabbe tin gal e ndema maro non kade ndema sewo sewo be kolli non o saabe nyaagi tan en wayno yobe balle ngam be mbaawa kade waylu dum don be kolli e kala hitande e be ganda ndema tay kade be ndanya ganda ko hewi to bange maro e be ndanya ganda besnoje non kade be ndanya ganda ko fato bange sewo sewo e wiide acha daro fal wi non odo sa nde gor e yontabe pejir yillibe e ko holli e be njidi wallede non kadi odo sa be battore ngam e ndiyam kebere dum e maayo senegal goen e kamen kadi be ballire ganda e habe mbawa danjer fortangeji tiidi dum non be kaldum ko yeso jayne ko be tan ummi ko hirnange afrique be kolli kadi odo sa e be njidi hebde nyamalta umro ko e bankuji den be mbawa de dille mabbe to banga ngartam be bi kadi be njidi financement ji din don woni balle corporate ngam kadi be beede ko be kebarto bange jencidi ko en wona non suka wonbe tonto tiago e be ligo e waylo waylo ko fatto bangi ko be ndemata ko en be kolli non en wayno e be nyaagi tan balle tiide e wiide Aisha Darofal dum don xal nun ko ben do yillinobe ngam jewdo do sado be jar to bangi golle labi jondi jagorgal men kalfinangal ndema sardien ko ben namdo mo bele en jettima pandal men to bangi kebe maro o holli non en non kan gal don jagorgal o wi e leedi senegal yettima on don fannu hashtag kan wona e temedere fo der temedere hitade wi dade sappo wi leedi senegal sogno ko temedde nay uynere ton ta ko ganda maro ko dutaka hitade gonde de eden pandi million pawdo temedde nay uynere ton so a jeewi million be yidi men wadde de mbawi kam en jettima so tay woni to bangi limre kam en jettima to bangi den don faadare ko non en wawi ganda ƴeewede kadi to bangue maaro dutta ko ha gassi ko en leydi Sénégal ene heddi e on ɗon fannu e oɗo sa la buddo kadi o haalɗum ko saade ɓe jurnito o booñ makko coporeje o wi leydi Sénégal ene wayno miskino Allah de o wi hitande nde ene ñaama ken tolno e capanɗe jeenayi kilogramme maaro ɗum ko miskino no feewi o ɓe kolli noon ɗum a sohat ɗum e hakke sappo e joyi million ɓiɓe Sénégal naaɓe nden gandata sohla men to bangue maaro e wiide Moussa Baldé te kadi o holli wonde oɗo sa ma o ƴeewto e memtade kala to bangue gonka mabɓe coproje ɗen o ƴillir ɗum gam ɓe mbawa sowde keɓantiri mabɓe to bangue coñal la
jaamu leydi Sénégal e distral e ben don gollinoobe e fedde dillobe fitram gollagal to bangi bankuji e den ben don dillobe e ko yottude bangi tottirgol koppareje be ciifondiri aljuma ciifondiral non ko be mbada peje ngam o saabe mbal mbere kadi ganda faggundu ni jilli tono hanirtini en e ngaldon ciifondiral te ganda ko ben no be limtuden be kolli yaltinte ko temettari milliard dum be ciifondiri tottram dum non yoga e yontabe nokko ha tenkto non e odo ardido gollinoobe woni baydi agn e odo gardido fonship wonno wi reko 13 fay djouf ngalno ciifondiral laamu titindiran ko beedo jogibe golle ko men ben don e wiide mo monsieur hot ko jagorgal o wi en man be udri kadi gadda odo sa den don corporate ngam tan jillide ngon ko ben don non kadi be kirjina mbere ben don e jarribe e ko fatto bangi e gollade e bamtude ngon ko leedi ndi en hande aset nogasi jere lewrundu dadibe leedi men dadibe leedi gini pisao en wona be jindiri londi non wonno ko holno batten ha mbawen ganda danje kisal e der keri men di fanarnde ko sa titinde nandire balno to bangi den ka peji e wala sa cedel teskinde to bangi kisal dum fuma be jew ha tenki ko fato bangi bedo wad bonibe yewbe drok e ko way non e ko way non colonel suleiman kande kanko jogi to ngode joyi to bangi koninkobe leedi gisa gini pisao en won o ardi e tongode joyi to bangi leydi meden to bangi koninkobe e yontabe hewde jare sana nyama kanya on kadi ko komano gor kanko ardi province bangi rew leydi gini pisao ha joni en wayno be kolliran mabbe ndar darnde tin ngam sembinde kisal hakkunde leydi gini pisao dole senegal katto don ko haalirde rendo kasga tay ko xabruñu mudum jaaji e demgal pular hande aset nogasi jere lewrundo subaka law beedo jogibe kisal to bangi ngonka wietebe kara e non ben ngur koy leede dakar e woni mabbe jagaba taw jogibe ko sonnar bo leedi ndiyen xabaro non feñi koy senego tay non be kolli dum koy jogibe humpir sirign modu karambake kamen jaltin dum ben don goltrobe din don nokkuji e non e jengino ben kam fodi e non lo sa be jagama sabu sukabe hewbe jangannobe din don nokkuji odo sa tawama en wayno en jane en wayno ganda tay kadi be do ko jinnaam men tingarno dum en don yo jangu e cimtol peñgol e Facebook tay ganda ko on don general mo sirign bamba tay re ko modu karambake e wiide selego di don nokkuji jangino ci sukabe tokos duubi limtindi be kolli non on do sa yimi fon umuro e nokkuji ngam jangudi en fotte ni tay ko bibbe lambe wala ni bibbe jagorde be kolli non kam en wayno to nderden do duri non ko kawi sala sabu drog nan ton cakiragol nan ton dum sabi non wonde yimbe heewbe cietima mi dido nokkuji ko nekkuji kulbinidi te ganda de do duri jangintete ton te ganda odo sa kala ko faato bangi bad buniyagal en teske tontuden don duri joni en kuccantu xabruñu meden ciagalidi xabruji men ciagal leydi pudotoɗen ko Mauritanie duuɓi limtindi leydi Mauritanie woni ko ganda duhol hakkunde ganda leyɗele Maghreb e leyɗele Afrique ɓaleɓe ɓeɗo France naɓe gari e oɗo diwan e temedrande sappo e jeenaɓiri ɗum ko hitande ujunere temedde jeenayi tati toon to Mauritanie woni protecteur woni tan e jimani leydi France caggal ɗum wonti ganda kalifani mabɓe duuɓi sappo caggal ɗum moktarul dadda wi heeɓi yeytare jeeyi laare muɗum ñannogas jeete lewru ndu ɗon gonɗen woni hannde e 1960 laamol ngo waɗa nokshot tawi ko nden tigui ngo ɗo wuro darna leydi noon en on saha ala laaɓi ala hay hunde ɓeɗo hilfa mabɓe en won ganda ƴellino tan ko wuro ndar ngo ɗum noon ko bangue worgo leydi ndiyen ɓe par kaliro bangue politique leydi Mauritanie e joguima waylo-wayloji kewɗi ko fatto bangue koninkagal guila ɗe ɓe keeɓi welitare mabɓe ndiɗo leydi noon communongaji nayyi bani adama guuri hen te kadi ɓe dañi tan woote dewɗo lawol te ganda oɗo sa koye deeƴal waɗi koye hitande ujunaɗe sappo e jeenayyi ha joni leydi Mauritanie leydi ndi mawni ni capanɗe jeegom hitande heeɓi jeytare mum hande aset ko noon ɗum dewi waɗi ganda caɗele saabu ene wona ganda on ɗon ñalawma hawri kadi koye warede ɓaleɓe hewɓe toon to leydi Mauritanie te ganda ñane nogas jeetaɗe militaire tawi ko ɓaleejo ɓen ɗon jownoma to bangue yaraga toon to inal e diwan mo Nouadibou ñande nogas jeetati lewru novembre
hitan uyire temede jenay chapande jenay dum don non woni ganda en wayno debbe ganda kucceni ganda pigal mus ngal be kucceni be do balebe leedi murteni hakkunde hitan uyire temede jenay chapande jete jenay ha totti hitan uyire temede jenay chapande jenay e go dum non be ganda kolliri wonde orosa e be bada ganda to bangge maslaha ngam safru den don nyawande e kala hitan non be do te ganda ko suddibe ben don rutibe ene mbada seppo hande aset be madi odo sakani namna tan yo sare wadi e on do den don cedele to Côte d'Ivoire disnon gendi to bangi jinnabe sukabe jangobe dure mabbe kabbe be mbadi fedde be mbi non kabbe de odo sa miji mabbe tan ko yobe pammin yobe jellif kala fa to bangi ngon ko be do sukabe e der dure leedi Côte d'Ivoire no didorno jon yone e ngara khabru ciotol bal alir de rendo kasga jani mum yaangi e demgal pular odo sa en kuccanto joljol cioftal balli mamoudou jamhiri hol kebrandande bandirabe fannu cioftal balli jamhiri oumar ge kodotto den ko potite clubaji afrique hande jaraf mo senegal jabbi fi equipe nigeria tati e gotel ene woni ko nigeria nabbe ngadi markude ko senegal nabbe made egaliser ha marque didi goddi equipe nigeria wete ko kano pilar equipe goddo won tengaji fc kanyum non ton to gambi jangu jor kam soore debi hakko mabbe e gambia armit dum ko coupe ligue africaine des champions majara fo kanyum ko coupe caf wonno to bangani ligue des champions ene won fiti hanki final Ligue des Champions hakuna Al Ahli e Zamalek mo Egypte il faut Egypte na Al Ahli non kanyum fi e Zamalek didi en diga te Senegal de go en jour en wi Aliou Badji wad hande o saha on en dia champion d'Afrique to équipe Al Ahli to bangi ha joni équipe Senegal kono to bangi équipe U20 o kambe de hangi be pe Guinée Bissau kono ko série penalty 5 à 4 be mbadi qualification sal debi kambe be kor ko e gambi kambe kanyum elimini guine non senegal kanyum ne yaltini guine bisao jangu inshallah dimanche be kawrata final tonto stade la dior mo ties jango kikide pide fof non kanyum hanta odo diwar tonto kan u20 to mauritani so alalam do jabi equipe modo kanyum en wonde fifa yaltini hande dogul ganda hono no batlur kala senegal ha joni ardi e der afrique ma won joni lebbi nokas e nay kala classement garu lewru ko senegal ardoto e der afrika non kadi wayri wadde e der afrika leedi ngoti tan dubi dina worno wonde ha joni yeso to bangi resultat mudum en wayno senegal o saha en yar wala o dañdu lor to be ujunere e temedde joyi jabande joyi e jeetati re e makko non ko tunisie rewi hen ko algerie non o saha kam kam ngoni kadi to bangi windere nde equipe nogas bio e der dendangal equipaji jeyadi e der fifa di kala to bangi championnaji europe di ene woni en fete o saha championnaji kewdi ene woni equipe mo ganda mo paris saint germain dum ko ligue en france e be jara o saha e 65e minute kambe e Bordeaux mon fo dañ didi Bordeaux ari markode par wad égaliser par mark deuxième but doni kadi Bordeaux égaliser woni 2 partout hande Marseille fi Nantes 3-1 hanki Rennes fi Strasbourg wala Rennes wadde Strasbourg 1 but partout to Angleterre ene wayno équipe mo Liverpool hande o fetti kanko e Brighton mbaddi ko 1 but partout sa de man nati ko e der deuxième mi-temps ndo en arteni o lomti ko Mohamed Salah salon de kanyum de yeltinande ene won holli kam wonde weltaki nde entraîneur fay makko ni weedi mo jungo kanko ene won o werli jungo makko non fitran ko weltaki e ko yeltim surtout kay ko lomtini mo ganda ko Sadio Mane non be madde kanko 1 partout ndo yeltare ne kanko on won kam ranno gotel makko
kono bido ko jego jota kon non do mas ndara gas do ran e der ko wiyete tamorko defenseur uji Liverpool di mbadi penalty ko sabu won be mari penalty adan fudorde marche o gol onsar ene won tir do en balo wuca e der kan he balo fay ko sawndu non wayno kam marka penalty on kon penalty ko do kam be marki dum be mbadi égaliser 1 partout Newcastle fixal place 2-0 Manchester City lappi Burnley bigal musgal joy e ndiga Leeds fi Everton 1-0 te Leeds ene wayno hande won victoire mum gadam e der Premier League dubi chapantari joni dubi chapantari hande woni victoire Leeds e der Premier League furtran gel championnat fuddi fewde hande e be ndiara joni e 10e journée ko hande Leeds dañi victoire mudum gadano sabu kambe gonno ni presque hasto hanno sa mo gonan dernier kam ene wayno kambe Leeds na be yenne be mal ene wayno kambe Leeds na be yenne kambe be dañi hande victoire mum yes Everton donc hande be pi Everton dubi joni chapan de tati be non kene feed on don equipe to Espagne kambe ne be petanno hono journée mo championnat Real Osasuna ko wada mené e terrain mudum 2-0 équipe NVA Deportivo Alaves kanyum wadi be mené Barça kanyum so Allah debi ko jango jouat non mardi ko dum non hande ko buri tentude e xabur men coftal balli balli joni en jokkat osa yewen jayni di holko di bindi hande tontu lamor go leedi Senegal di kali gele ko fato bangi ndema ha tengte jeegu gerte den las windi wi gardido gele disnal njencudi besungu e tarindi Idrissa Seck kango de oro sa amnatal ma won baldin mak on medi nganda oro sa ardane gal don golorgal e wiri den jayl be kulli kam o sa ene wayno to bangi dawrugul ene wayno nganda nandiral hakulodo maire mo jurbel e odo nganda amnatal woni fartange sabo odo deb on nati yirade mak yirade xore mak e odo land APR en der jali le quotidien de Tchepal on ko ciuko Idrissa Seck o hali wonde odo sa nganda suka be basam lagumen la budde rewre bangi ndema dum don taw way sofru den non cedel dum non ala sago yimbe ummo ron e yende jamnyaajo be nyaa ton to mayo leedi Senegal bangi rew leedi ndi o sa leedel de fof yode kebe de ndeme e ngam sukabe ma gollaade hen no hanirtini de ce fal holli ko sad yank wi hankel di wantu sur sari leendi en wi bon copreje on don dum o halum ko sane be ngoranta ngal don jagoral ko faati boñ mudum copreje vox populi artigayen o holli dubi sappo joni benni o wi ko chomoden to bangi maro en tolno temini da to temetari milliard en on kanko de ce fal wi la mudum non wadde yo wattu on don kalis en wan to bangi gese sukabe en danya do golli te ko palol dana ma leedi Senegal sara dum Moussa Balde jawral kafina ngal ndema e ko yutit ban kabiru mo holle der le soleil wonde or sa laamu ngun nandire leedi Chine dum ko sodde gerte demere den dum non be nandiri ngal don chief ndal be kolli non dum ko ha do e hitane u yinade e noga senay be kolli non ngal do chief ndal ne leedi Senegal hakkul mo sin en dañi hen roni ken tolno temere sapo go milliard e wi ngal don jagorgal tayo halum ko jandi le soleil dum ma dañ l'observateur wi gayen sa den ko be nyaagima son jeer sin waji ngadorde sunor ben woni golorgal ngendi e pewnor ko fato bangi nebal ko fato bangi jeeku ben don puddima sodde joni gila nyane no kaster lewnu ngon den du yen ko yorido bangi kebe men to bangi maru Moussa Balde e der enquête jaap tima wi hitanu le sappo di la mab lay wad ndiaran den ko temedde nay uynere ton hikka en dañi million pawle temedde ne wuñere dum non su jiyama to bangi limre kay en wona en kewi maro hay sey kam en jettaaki faandare men to bangi kebe maro yimbe kam be usku fato bangi ayiba ha joni ko yuti do bangi maro en woni e nokkeden en woni nokkede ko non o wi musi mo rango bibe Senegal nabe biyaado ni fo wi am ganda steene defa maro liddi yidi tan debde ko maro ummi ko ciagal liddi o dum don ko sunu ko mettere cioftal balli sur quotidien wiga en wan ganda wodo sa kipu ngendi leedi Senegal to bangi basket kambe be dañi fartangi tontu Kigali to Rwanda dum ko heblo ko fato bangi kubeda fo basket hitadu ina de noga sego be kolli barode kala be potnobe lappi e der stade Boniface Ndong kanko ni keblo wobe fadande ko gagnanode den non potitere dum non be dewi e peje de dokuno mi be wan wodo sa de be ngoni ganda fanyan ko be harbiyan ko be dum non en wan ganda mbor joge mabbe yakare mbor joge mabbe ganda timmal e jango
cagal de be ngoni e gomube be kolli be pi Kenya chapande jenay didi e be nday ko chapande jenay be pi Mozambique chapande jeegom be nday ko chapande jey tari be pi Angola chapande jeegom jeegom be nday chapande jeego leedi Senegal osa won ko tabal modjal ngam nganda o sa ko buri wader e leur février hitane fande. Dubi to mangi siftinde ngardini jaynde e non lamdo lindi wi ko kulhuri mo jogi dum ganda wodo sa hor ngabbuli kadi hor rafi covid 19 dum solati mako cadele mawde wonande ngartame ngalu leedi Senegal ha joni e sardiyam ko be heewbe kali mbele njettim fanar men to bangi kebe maro e jagrol kalfinangal ndema e kabirde dowri e non o xali wono do sa hay sey wona kam temdere der temdere en dañi bosol mojjol to bangi ngartam ndema maro potel mangal wadi a setande do gasi jer hakune kono leedi Senegal e kono leedi Guinea Bissau loodi mabbe wonno tan ko fanar no denir ten to bangi keri ngam ndanen e bone ben don wad boni wi yewbe to bangi drog non kare wado be gede kantoride tiagaliden kali e non leedi Murtani e non ko duul hakune Maghreb e leedele balebe dum don ko gila e duubi limti limtindi ha jon ko duar disral ngende ko fat bangi jinnabe sukabe jangobe ton be kolli e be dari darnde tinde tan ngam odo sa jangin modja wade nganda kadi kisal to bangi bedo sukabe wona e der duude leedi Côte d'Ivoire no didorno ciotal balli mamouriya chama jarama kabirde ko ibra mikasal yasal ne musulmu margi ne wara ketlo patmatlom e khabru modon tintigol jam gondal min jarno ketugo